Assalamu alaikum dewerɗiraɓe, miɗon yela en kirti jam. Kode radio international nangoyɗon. Suudu radio waɗandu ngam fulfulde e pulaku. Kala nyandere fu kode radio international waddanay on habaruji e bo taskaramji dow mita 30 iga jamdi 9 yahugo 9 e reta waktuji Niger, Nigeria, Chadi e Cameroon. hande dewu ko bo mi wiya alat no gas e jewetati lewru na yabru ko lewru setto hitane junaji ɗiɗi e no gas e nayi ko ɗo yaada bo be sappo e jeweenayi lewru juldandu hitande ujunere temeɗe nayi e capanɗe nayi e jowi sobiraɓe wondiɗiraɓe mbirana on kikiɗere welde to gonɗon fuu kubaruji duniyar nder yontere nda titoɗe maji komin taskani on. Lawol hakkunde ngawdere e garwa kuuɗe muɗum ɗo tokkitini be takkugo babe ɓurduɗe wonnego fodde ko ɗum fuɗɗa kuugal cembingal ngam yiptugo lawol ngol amma ha gal wakere nde woɓɓe Cameronaɓe ɗum ɗo yirani ta ɗum laata ɗum kuuɗe ɗe ongal ngam cuɓɓol horejo radio tami waɗe gondiri tan junaji ɗiɗi e nogas e joyi. To leydi RCA bakin capanɗe jowi ko ɗiɗo on soyi yonki ɓawo yutugo lanawal ha nder maayo poko nyalli tati ɗi suno kayim on kadi ko hosama be horejo leydi ndiɗo professeur Faustin Archange Touadéra daga nyalomari altine. To leydi Sénégal ɓawo wadgo gilla mako bakin leyɗe ɗiɗi horejo leydi Sénégal mo laɓangi daraja muɗum Bassirou Diomaye Faye jaɓɓi cembiɗo goto nder ardiɓe ɓe leyɗe Europe ɗum horejo mo salwitinorde kawtal leyɗe Europe on jaɓɓama nyalomare altine no gasi ɗiɗi lewru nayabruɗo on jaɓɓama ha wakkatiri nde kubaruji duniyaru nder yontere sobiraɓe wondiɗiraɓe jooɗi boɗɗum kubaruji laɓɓi cayiɗi nder maƴƴande yitere. keɗite kode radio international ngam nango kubaruji belɗi e taskaramji fere ngam ta on daɗe. fodde ko puɗɗen kubaruji meɗen kadi gaɗanen seynori ha horejo leydi Cameroun be dada sare e mako Chantal Biya be manditare bakintoɓe capanɗe tati nder tegal kadi ɗum laate nyalomare salasa nogas e tati lewru nayabuɗo on ɓe gaɗi julde gam manditare nyalomare nde tegal maɓɓe to gallure Yaoundé. Kubaruji belɗi on biyeteɗo Nabil Forifom Bombo Joya laamiɗo mo bamunen e non Joseph Antoine Bell ɓen ɗiɗo Camerounaɓe ɓen man dokkama mangu ha jangirde nde gallure Conakry jangirde tewnde ɗum ko wiyete doctorat honoris causa nyalomare altine nogas e ɗiɗi lewru nayabruɗo on kadi Camerounaɓe ɓen ɗiɗo ha wakkatire nde ɓe ƴewnama ha jonde nde nyalɗe bakino tati to gallure Conakry daga nogas e tati yottugo nogas e jowi lewru nayabru tan jonaji ɗiɗi e nogas e nayiɗo ɗum waɗi nyalomaje ɗe defte haɗon majum kadi Camerounaɓe ɓen ɗiɗo Forifom Bombo Joya Nabil ɗo laamiɗo mo bamun e non biyeteɗo Joseph Antoine Bell ardaniɗo kawtal nga suklanta wo'ingo dalde fijo leydi Cameroun ɓen majum dokkama kadi gittojeɗen cembiɗe ko o wiyete doctorat honoris causa. Kubaruji nder asawere haɓugo be filuji bila laaɓe ndam e non nyebbamji goɗɗi ɗi laaɓayyo ha nder leydi Cameroun litirji bakin ujune joweɗiɗi on nyebbam zuwa ko on nangama ha nder gallure Bertoua lamorde diwal funage leydi Cameroun hakkunde nyalomare sappo e go yottugo sappo e ɗiɗi lewru nayabru hitande junaji ɗiɗi e nogas e nayi ɗo ɗum laati taskaram cembiɗka on kaɗo waɗi ɓe
jawgal halfitinangal ndelam e kubbam leydi Cameroon ɗum laati bo taskaram on cembika kado wadda jawabuji boɗɗi kubaruji nder yontere to diwal woyla leydi Cameroon ɗum waɗi ngullu jemmare alarba nogas e nayi ha fina alhamisa nogas e jowi lewru nayabuɗo ha eniet garwa ɗum sandu woru nder jangirle towɗe ɗe université galluri garwa ɗum laati suudu woru nder cuuɗi ɗin ko jo'inama ngam kuuɗe ardiɓe haton majum on kadi ko jaɓi yite majum ɓe wallinde nde soja en ko bo wonankoɓe ɓe ngulu yebre 3 après e ndi galluri garwa on ko ɓen wiyeteɓe sapeur pompier ɓe jaldiri kadi ha nokkure nde ɗo to fattude jumasi dow lawol garwa gashiga ngam ñippugo yite majum ɓawo kadi habre cembinde hakkunde soja en ɓen e ngulu majum ɗum ñippi yite nge wala goɗɗo bo ko nawnama e ɗum maɓɓiti wiɗo ngam andugo ɗume on woni ha sababu yite ngen lawol ngawdiri garwa kawtal suklaningal kuuɗe ha gal wakkere ndiɗo ɗo ɓedda waddugo kutinirteɗe muɗum cembiɗɗe amma fodde ko nden ɓeɗo gaɗa bo sukkugo lawol ngol ha babe goɗɗe ɓurduɗe wonniyego ha ɗum hoytanana jonde ummatore ngam waɗugo jahale muɗum hakkunde garwa e ngawdiri lawol on ngol wonni masinna jagorgal halfitinangal kuuɗe towɗe ɗe dawla andini kadi gal wakkere ndiɗo ɗum ɗo sukka lawol majum fodde ko kuuɗe cembiɗɗe e fuɗɗe babal ɓurdugal wonniyego laati daga katarkowa mayo sala ha yotti galluri garwa kilométaji bakinno 97 kayum on ɓuri wonniyego gal diwal woylari leydi Cameroon banko andinamaɓe jagorgal suklaningal kuuɗe towɗe ɗe dawla kadi kawtal suklaningal kuuɗe majum ko wiyete croisiére BTP ben man ɗo suklana kadi waddugo kutinirteɗe maɓɓe ha bo kadi ɓe puɗɗa kuuɗe majum cembiɗɗe masine ɓawo ko ɗum darnino kuuɗe sukkugo lawol majum ɗum ñalomare nogas e nayi lewru nayabuɗo on ɓe puɗɗiti be e waddugo kutinirteɗe maɓɓe goɗɗe kese hammagal jonde Cameroon naɓe woɓɓe ɗo mbiya kadi hunde nde foti ɗum laata ɗum ngam estugo kala kawme fu be suɓugo ha wakkatire nde wadgo orgal fodde ko cuɓol horojo leddi hitano joɗaji ɗiɗi e nogas e jowi amma fodde ko nden kuuɗe ɗen puɗɗitama daga nogas e nayi lewru nayabuɗo kubaruji nder asawere on andina ko on anda to on ɗo cigguide fahin ha nder jibaji moɗon ko bo ha nder tirde moɗon wonde ceede kutinirteɗe ha leydi Cameroon no gurtinanonde ha hitano junere 992 wato daga boro sappo boro jowi boro ɗiɗi boro wol e sunku temerre ɗon majum kadi accete hutinirego ha go'ore lewru joyegwabru warandu bana ko ɗum andinno be wakkere nde beyak sigordu ndu kawtal leydi Afrika cakari wakkatire nder ɗum ɗo wurtina ceede ɗen no kese kutinirteɗe jotta ha nder leydi Cameroon kadi hakkunde leydi Cameroon Congo Brazzaville Gabon Guinée Équatoriale Tchadi e leydi RCA ceede ɗen tammi accego hutinirego ha go'ore lewru joyegwabru warandu wato kadi nder lewru e nyalle seɗɗa kala ko fu kadi to ɗo jogi ceede ɗen hani o yaraɗe ha gal wakkere nde sigordu ko wiyete beyako ngam ɗe tammay hutinirego fahin daga go'ore lewru joyegwabru majum kubaruji nder yontere dillen ha diwal adamawa leydi Cameroon to galluri ngawdere ngam taskaram yelwataji julde temere 37 nde kuuɗe leyɗe duniyaru sallu suklanindo kuuɗe ha jagogal suklaningal kuuɗe jonde ummatore diwal adamawa ɓen man ngaɗi wakkatire mapindire bakinno nyalle ɗiɗi ngam hollugo babeɗe kuuɗe e non kutinirteɗe goɗɗe ha nder diwal adamawa ɗum laati hunde on no nde sembiɗini gendal e kuɗiɗiraku andagal hakkunde ɓen huwoɓe ɓe diwal adamawa leydi Cameroon e bo ɗum hoytini pamtotiral hakkunde maɓɓe ardiɓe babe kuuɗe feere feere huwoɓe majum mo adaniɓe kawte huwoɓe e non ardiɓe gal bakkeje ɗe kuuɗe e ko nandi e majum kamɓe on kawti ha wakkatire majum ɓe yalɗirki bindowo ha babal ngal kuuɗe gouverneur jo diwal adamawa mo heɓay yalɗirgo on majum dari ha
yawri muɗum kadi wakkatire majum laati bana ɗum o wakkatire onde ɗum botorta be ɓenno huwoɓe majum ɓe e diwal adamawa leydi Cameroon ha ɗon man gal wakere nde ummatore bo ɓe e keɓi yiigo e noon heɓugo kutinirteɗe goɗɗe gal nyamande e ko nandi e majum be koytuɗum e bo be mboɗirka kubaruji nder asaweri ha galluri Douala lamorde diwal dande mayo leydi Cameroon gouverneur jo diwal ngal Samuel Dieudonné Iva Hadibois on man ardani jonde ha babal ngal kuuɗe mako ngam haala accugo nayi ha nder gallure Douala lamorde faggudo leydi Cameroon lañowo moto taxi nyalomare altine ɗo mbarama ha dow lawol majum nogas e ɗiɗi lewru nayabuɗo ɓawo nde oɗo habda lutugo nagge on man yaɓama be motawa manga ha nokkure wietende Yassa ɓawo hunde mettunde bana nde ɗo kadi ummatore non ardiɓe diwal dande mayo leydi Cameroon hosi anniyaji cembiɗi be waɗugo jonde nyalomare nogas e jowi lewru nayabuɗo ha yeso gouverneur jo diwal dande mayo majum hakkunde ardiɓe gal mairiji non bo gal wakere nde jagogal suklani gal jonde dabbaji e non gawde ko nandi e majum e bo ardiɓe gal wakere nde marallo dabbaji ɓe fu maɓɓe kadi ɓe giidi be gouverneur jo diwal dande mayo majum on man andini ban ko tawete ha nder dosde hitande ñerete meɗe 9.9 ha aya muɗum ɗiɗaɓa wancugo dabbaji ha nder galluje ɗum man laati hunde on haɗande ngam majum o ƴewniti kala ɓen mari ɓe dabbaji ha nder gallure Douala fu ɓe kaɗa dabbaji majum wurtugo ha dow laabi ngam bo ɗum ɗo janya bonondaji cembiɗi duuɓi am jeeɗiɗi miɗi nanugo Code Radio International ngam wallugo fulfulde be pulaku kala wakkati fu deydey jamdi jetati yaago jetati e reta jemma agogo Nigeria Cameroon Niger e nanta Chadi min ɗon gondi e Code Radio International non bo jamdi jeeɗiɗi je UTC yaago jeeɗiɗi e reta miɗo nana belɗum heɗitago kubaruji Code Radio International deydey jamdi jetati yahango jetati e reta jamma agogo Nigeria Cameroon Niger e nanta Chadi non bo jamdi jeeɗiɗi yahango jeeɗiɗi e reta agogo UTC kubaruji Code Radio International ɗo wela amin Code Radio International kubaruji nder yontere kubaruji nder yontere on ɗo keɗita kubaruji duniyaru nder yontere on gettama e watango amin hakkilo nda kubaruji leyɗe duniyaru goɗɗe puɗɗiren be leydi Niger kudiɗiraku muɗum e leydi Benin nyebbam gaseteɗam kadi ko wiyete pétrole brut ɗon man ko ƴummata daga leydi Niger yotti ha leydi Benin daga no gasi go'o lewru nayabru ndu gonɗen do wato nyalomare alata leydi Niger yerbi ha nder leydi Benin kadi nyebbam majum be lawol pipeline ko ɗo wasi ha nokkure wiyetende Agadem ɗon man yotti ha nder leydi Benin to nokkuje bakino ɗiɗi gallure Cotonou enon bo gallure Porto Novo ha ɗon man pipeline ko waddata nyebbam ɗam ɗo mari jutirka muɗum bakin ujune ɗiɗi kilométaji ko yahanta bakin kilométaji 950 fu ɗo tawe ha nder leydi Benin leydi Niger nasti kadi nder leyɗe Afrika ɗeɗo gasa nyebbam ɗam ko wiyete kangeri baleri ko yahanta bakin barirji ujune 50 on ha nyalomare fu ɗo wuta ha gal wakere ndeɗo kubaruji nder asawere kudiɗira ko hakkunde leydi Chadi e leydi America Pentagon gawɗini kadi anniyaji muɗum ngam hosiɗiɗgo yebre nde honanken muɗum ko tawete to leydi Chadi sande suklanando gal wakere nde denal ko fondete be jagogal suklaningal denal leydi America ɓen man gawɗini kadi anniyaji maɓɓe be hosiɗgo yebre nde sojan ko tawete ha leydi Chadi ngam wallititgo taskaram haɓugo be ɓen hulni ɓe nder diwal Sahel kubarol ngol ɗum no tawe ha nder boliɗe gal bakeje fere fere amma bo gonɗinaka be Pentagon ɗum jogiɗo boliɗe Pentagon majum Patrick Reeder kayum on
hokki kubaruwol ngol. Kubaruji nder yontere. To leydi Nigeria hoorejo leydi ndiɗo Bola Ahmed Tinubu ardani moftorde mapindire ngam maɓɓitirgo jonde to gallure Abuja ha bo ɗum ɓedda sembiɗingo kudiɗiragu hakkunde leyɗe Afrika ngam haɓugo be ɓenno hulniɓe ha gal dunde ndeɗo. Ɗum jonde on cembinde nde heɓugo dabareji ngam haɓugo e ɓenno hulniɓe majum ko tawete ha nder leyɗe Afrika gal bakeje fere be yalɗirki hoore leyɗe ɗuɗɗe e non kawte goɗɗe ɗe laranayi dawla e ko nandi e majum e kudiɗiragu hakkunde leyɗe ɓen majum kawti ha gallure Abuja ngam moftorde nden cembinde ha ɗum haɓa be ɓen jogiɓe balmi taweteɓe ha nokkuje ɗuɗɗe nder leyɗe Afrika. To leydi Angola hoorejo leydi ndiɗo Joao Lorenzo ɓeddani kala on huwo fu gal wakere nde dawla njobdi e muɗum ko yahanta bakin no kwanza ujine temere ko fonete be dolarji temere e nogas ko bo boro capanɗe joɗiɗi e tati e sungu temeɗɗe joytati cedede franc CFA banko on suklaniɗo kuuɗe ha nder leydi Angola andini nyalomari asawe ɗo kadi hoorejo leydi majum hoosi anniyaka daga nyalomari 19 lewru no yabuɗo ngam ɗum ɓeddata kala komoye fu dedei jahargal jobdi muɗum daga go'ore lewru jowegabru warandu ha ɗon ma jobdi ɓurduɗi famdugo beddanama ha dow dedei ko yoɓete ɓoyma bakin kwanza ujine capanɗe tati ko fonete be dolarji capanɗe tati e jowego wato boro nogas e ɗiɗi e sunku temere e sunku nogas e nayya bana ko ɗum andinno ha nder taskaram ɗiɗi ardugal leydi ndi ɗo ha lewru 12 hitande 2023 dawla leydi Angola andinno bo kadi ittugo jomorgol ha ɓenno marɓe jobdi ga en kwanza ujine temerre wato dolarji temere e nogas ha nder lewru fu. Kubaruji nder Asawere. To leydi Senegal nawugo kuje ɓurduɗe nyamego ha nder leydi ndiɗo e non bo gal wakere nde heɓugo nokkuje ɗe joɗugo e kisal ɓiɓɓe adama ɗum laati kadi kuje cembiɗɗe onnoɗe hoorejo leydi ndiɗo Basiru Diomaye Faye hoosi anniyaji ngam ɗum sembiɗine ha nder jonede sarwitinorde jagorɓe ko waɗama nder yontere nde ɗo hoorejo leydi ndiɗo andini kadi sey ɗum wata hakkilo be ɗowtangu cede ɗenno ɗe jo'inama ha gal kutinirteɗe ɓurduɗe nyamego bana marori sukar nyebbam kurori kosam e ko nandi e majum ɗon man ɗum waɗa aynugo be cembiɗɗum masin be dawla leydi ndiɗo e non bo be wakere nde suklani ha ɗon majum ha sarwitinorde nde jagorɓe majum ko waɗama nyalomare alarba hoorejo leydi majum ƴowniti dawla muɗum be watugo hakkilo ha dow luuɓe e non bo gal kutinirteɗe ɗen ɓurduɗe nyamego ha nder leydi Senegal hoorejo leydi holli bo fahin mettanga muɗum be haala jippugo ceede ɗe yoɓugo suudu e ko nandi e majum ɗon man o wi hani ɗum o heɓa dede dosde ko jo'inta ɗum dow lawol bongol anniyaji cembiɗɗi goɗɗi bo hosama ngam ɗum ɓedda lawol ha gal wakere nde filuji e waɗugo kuuɗe towɗi e bo fahin gal wakere nde demitirle ha ɗum huytnana jawɗe ummatore ɓiɓɓe leydi Senegal. Kubaruji nder yontere. Njoɗen to leydi Senegal majum mo hoorejo leydi ndiɗo jaɓɓi hoorejo mo sarwitinorde kawtal leyɗe Europa Charles Michel on man laati bo arandejo on mawɗo mo leydi Europa mo yalɗiri ha leydi Senegal daga ko on man hoosi laamu ɗum nyalomare altine nogas e ɗiɗi lewru nde yabuɗo on o jaɓɓama ha saare laamu leydi majum hoorejo leydi Basiru Diomaye Faye holli kadi dedei kudiɗiragu hakkunde e dawla leydi Senegal e non bo Europa majum gal wakere nde Charles Michel kayum bo andini kay dedei taskaramji ɗi leyɗe Europa ko yiɗi ha ɗum waɗa kudiɗiragu cembingu hakkunde e leydi Senegal e non bo leyɗe Europa majum
horejo leydi Sénégal Bassirou Diomaye Faye be on mo salitnorde nde kawtal leydi Europa holli kadi dedei ɓurduɗi watanego hakkilogal wakkere nde faggudu e ko nandi e majum ha ɗum yara yeeso sakkoma ha wakkatire nde leydi Sénégal yiɗi mangiɗingo e non maɗugo ndimo faggudu muɗum. Kubaruji nder yontere. To leydi Burkina Faso horejo mo laamu hakkunde capitaine Ibrahima Traoré maɓɓiti taskaram mo cembitka ngam mo ñiftugo laabi e tankugoɗi ha nder galluje non bo nder kayiwe leydi Burkina Faso ngam ɗum hoytinana jonde ummatore. Horejo mo laamu hakkunde fuɗɗi kuuɗe ɗen daga nogas e jowego lewru ne yabruɗo kuuɗe majum larani bo kadi laabi cembiɗɗi bana ha lawol lamba jowitati hakkunde Bobo Dioulasso, Orodaro, Koluko e Kerol leydi Burkina Faso e leydi Mali. Wo'ingo laabi ɗin ɗum wallitan jonde ummatore ngam ƴummugo daga ɗo yahugo ha to e bo fahin ngam hoytingo bo e pergande ha dow laabi ko ɗo janya soygo yonki e borondaji cembiɗɗi. Taskaram ngam wo'ingo laabi majum ha nokkuje ɗuɗɗe ha gal o bassin ɗon man yahani ceede bakino miliyarji 92 e miliyonji 133 ceede ɗe franc CFA. Joden to leydi Burkina Faso majum mo sarwitnorde ende humbitiraku leydi dido mabbi e jayle bakirno ɗiɗi BBC e VOA Africa ben man taweteɓe ha nder leydi Burkina Faso ɗum laati deidei wakkatiji seɗɗa ɓawo ko ɗum tumi honankoɓe leydi ndiɗo waɗugo bonondaji ha dow ummatore. Kadi tumaɗe ɗen hollamano bo ha deidei wiɗo ngo ONG wa gonga bitenga Human Rights Watch be tumugo honankoɓe leydi Burkina Faso e mbargo bakinno 220 himɓe ha nokkure wonde daga nogas e jowi lewɗi ɗabru hitande nde gonɗen ɗo. Banko tawete nder bindol ngol Human Rights Watch majum ɓe mbi kadi honankoɓe ɓen o tumi himɓe taweteɓe ha nder wuro pamaro majum be waɗgo kuuɗiɗirago be kulñiɓe kayum on waɗi kadi ɓe kawti ɓe non bo ɓe maɓɓiti yitude maɓɓe ɗo tawe bo ɓe ɓen yiɗɓe doggo fu ɓe fu maɓɓe ɓe mbarama. Ɗum hunde won kadi inde honankoɓe ɓe leydi Burkina Faso taweteɓe ha aduga leydi ndiɗo wi ɗum fewre e bo be sakkugo kubaruji bana ɗin VOA e non BBC maɓɓama nder leydi Burkina Faso majum nder wakkatiji seɗɗa. Kubaruji nder yontere. To leydi Congo Democratique ko saare mapindiri nde waɗugo ƴewnirkoy kisirɗe ko wiide Apple o tumama kadi hutnirgo gasarle goɗɗe e ɗo kose bila laaɓe ndam ha nder leydi Congo Democratique ngam waɗugo kutinirteɗe maɓɓe majum hakkunde ƴownirkoy e non bo kisirɗe ha kawtal ngal Apple majum. Dawla leydi Congo Democratique ko andini kadi kawtal ngal Apple acca hutnirgo kuje ɗen ko wasete bila laaɓe ndam e non bo bila addungayere. Sina non kadi ɗum latan ha yeeso kita hakkunde leydi Congo Democratique e non bo kawtal ngal suklaningal waɗugo kisirɗe ko nandi e majum ha leydi America. Garfunaga leydi Congo Democratique ko ɗum laati kutinirteɗe cembiɗe on ko tawi ha nder leydi muɗum e gasarle ɗen ɗo janya bo waɗgo bonondaji e waɗgo kaɓe banama nasugo be ɓen hulniɓe wiyeteɓe M23 ha gal Woyla Kivu e ko nandi e majum. Kubaruji nder asawere. To leydi Botswana leydi indiɗo andini kadi ɓe calan jaɓugo deidei taskaramji ko ɗo holle be kawtal leydi Ingila ngam yerɓugo ɓen ɗaɓɓitan ɓe yaago ha nder leydi maɓɓe bana ko tawete ha nder taskaram be yerɓugo woɓɓe ha nder leydi Rwanda ha dunde Afrika. Taskaram majum ko waɗama be leydi Ingila ha bo ɗum yerɓita be sembe woɓɓe ƴamanɓe nasugo ha nder leydi maɓɓe be jagogal halfitina ngal kuuɗiɗirago leydi Botswana majum ɓe mbiɓe tammay jaɓugo taskaramji bana ɗinno ha nder bindol gongol ko wurtinama ha nder asawere nde ɗo jagorɗo arandejo leydi Ingila majum andini bo kadi ɗum fuɗɗan bolidal hakkunde leydi Ingila e leydi Botswana ha ɗum yuttina deidei taskaramji ɗin bana ko tawete bo ha leydi Arménie, Côte d'Ivoire,
e Costa Rica non maju won bo do wade to leydi Rwanda be yerbugo ben woɓɓe ɗaɓɓitan ɓe dillugo leydi Ingila amma bo kadi ɓe gerɓite be sembe ha gar wakkere ndeɗo. Leydi Niger hosi anniyaji cembiɗɗi ngam ƴewnitgo ɓiɓɓe muɗum ko tawete ha nder leyɗe goɗɗe sakko ma ɓen toranɓe ha dow laabi ban ko tawete ha nder sandu ko waɗama kesum be dawla laamu hakkundewu leydi Niger majum kadi ɗum tammi waɗugo anniyaji cembiɗɗi ngam hositgo ɓiɓɓe leydi ndi ɗo taweteɓe ha nokkuje feere feere tampuɓe taweteɓe ha dow laabi ngam torugo 15 lewru nebuɗo on ɗum didi juuɗe ha dow ɗerewol majum ngam bo kadi ɗum ƴewnita ɓen majum ɗum taskara on bo kadi ko tammi wongo ha les jawgal aranal ko tawe be ardungal Ali Mahamad Lamin Zaid no laatiɗo bo ɗum jagorɗo halfitinaɗo faggudu e ngalu leydi ndiɗo kadi haɗon man ɓe e kollande de deskaramji feere feere be suftugo ɓen majum ɓe gartide ha nder leydi Niger e bo ɓe mballite ha bo ɓe keɓa ngendam boɗɗam ɓe keɓa kuuɗe e non ɓe nasta nder jonde ummatore hunde on laati cembinde on ko tawe bo nder kurdiɗirago leyɗe duniyaru ha aya muɗum o tataɓa. Kubaruji nder yontere. To leydi Tanzania hoorejo leydi ndiɗo Samia Suluhu Hassan no addani ñalomare mawdeɗo wakkatire mapindire ngam julde ndimu majum bakin duuɓi 50 leydi Tanzania kadi heɓi ndimu muɗum ɓaawo ko ɗum hawti Tanganyika ha gal funange e non île Zanzibar ɓe kawti ngam waɗugo leydi Tanzania hande bakin duuɓi 50 on ko ɗum heɓi ndimu majum. Kubaruji nder asawere. Ndillen ha leydi RCA hoorejo leydi ndiɗo Professeur Faustin Archange Touadéra waɗi juuɗe dow ɗereji ngam ɗum hosa ñalomaji tati ɗe suno leydi daga ñalomare altine ɓaawo nde ɗum waɗi yutande lanawal ha nder maayo Poko. Yimɓe bakin 50 on no soyi no yonki ɓaawo nde ɗum ƴerni bo fahin no gawaje goɗɗe ɗum hawti ha bakin 52 soyiɓe yonki hakkunde rewɓe e ɓikkon e non bo woɓɓe luttuɓe ha jotta funi kadi ɗum ɗo ɗaɓɓita gawaje goɗɗe ha nder ndiyam majum. Brondaji on ko waɗama jemma asawe ha fina alata no gas ego liwru nayabru ndu gonɗen ɗo hoorejo mo suklegal wakere nde leyɗe Afrika Moussa Faki Mahamad mettini hunde bana nden e non sinkani hoorejo leydi RCA majum e ummatore leydi ndiɗo o sinkani bo gal wakere nde iyaluji ɓen soyiɓe yonki majum. Timminen kubaruji meɗen be kubarol ngol mettugol to leydi Congo kubarol laati mettugol be biyeteɗo ardi ndembo on majum kadi mo suklantano Tamaluka o haɓino be on biyeteɗo Nestor Santana ha 5 lewru nayabru to gallure Miami leydi America. haɗon man o jalama amma daga ɗon man o tawe ha saare nyawdigo ɗum kikiɗere alhamisa no gas e 5 lewru nayabru on kadi o maynama be duɓi mako bakin no gas e 7 gaware mako ɗo tawe ha saare nyawdigo hôpital Jackson Memorial ha Miami majum ɗum ha saare nyawdigo majum on o yaramano daga jalego be habre nden o sekama hoore amma kadi o heɓay fintugo o acci debbo e ɓikkoy bakin ɗiɗon. Moy minananta silkas afamina tum o wi mi wi way be wi mi wi an bo abe kama min bo mi be kam e utawan o waddine amma be sobiraɓe wondiɗiraɓe ha ɗo en toɓɓi aya kubaruji duniyaru nder yontere mi yetti on ewatan gomin hakkilo ɓirana on po kikiɗere welne to gonɗon fo Rufawu Baba Shwariya Shoybu Gambo wiyata won janginen duren ndemen ngam yarugo nokkuje meɗen yeeso on jarama. Sanjata min ja yeeso derɗiraɓe wonini ɗo jilla yam ton daga sey mi jamtama miɗo nana ɓe ɗo cinka tumtum haala konnin miɗo nana ɓe ɗo cinka tumtum haala waywayɓe miɗo nana ɓe ɗo cinka tumtum haala fasiken abi adama o bi adama
dume sam mi famata min kam kasagliyam noy sam asendirta ndiyam be cille mi jami a wodi konne en ha fere bo a konnejo du'aji ma Allah rene sharru konne moy konnejo man min kam jami a yettayam tum o wi mi wi way be wi mi wi an bo abe kama min bo mi be kam